geji o botari geji o hay donko botari geji ma ya donko uju geji olo geji o geji o manga dilali geji o assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe télé Mbedda e balal Allah e balal o Bama Pro. hande noon eɗen ɗo e Njaagu eɗen gonde Ngaari Ngawle Ngarango no min kewi wadde nde wonno ko fina tawa woni ko min guuri ko ɗum kadi min jiiɗi wurnude noon hande équipe o Bama Pro Mamzo o Bama wondude Moussa e min mbaɗi déployé matériel mo ganduɗa hoore ma o wona ɓeɓɓe yaltinde kono jeeyi ɗum sababu ko nalanke men gana mo ganduɗa hoore ma darani ko fina tawa darani ko cubalagal gurnowo gandi men ɗum noon Ngaari Ngawle Ngarango calmina bandiraɓe calmina yiɓiyankoɓe télé Mbedda e ballal o Bama aduna o ne wima bisimilla. Eyo Ibrahima Djiby Mama Dada en jetti Allah laabi kedi fof en jetti Allah yulaɗo muɗum en jetti jignaɓe men ɓe en jetti seeren ɓe en jetti funnague maayo ngo e hirnague maayo ngo rewo maayo ngo e worgo maayo ngo si wiyama ni wiya guila welgo wiye gueeƴi amde selli Sénégal poste premiére ha wiyanma ɗo woni Bakel Sare Dembo guila Ngawle ha ƴella funnague maayo ngo hirnague maayo ngo rewo maayo ngo assalamu aleykum Fouta assalamu aleykum ngo maayo am ngo malaga moƴƴu ngo e men assalamu aleykum aduna e wuurɓe cubalagal noon bandiraɓe mbe sikki on nani salminago Ngaari Ngawle daraniɗo fina tawa daraniɗo cubalagal ƴettuɗo saaha mum gurdam mum foof totti fina tawa saabu so jingal ɗo ɓornugal ngal haali hoore maggal ɗum noon Ngaari Ngawle minen nana Ngaari Ngawle hol gonɗo Ngaari Ngawle e jubbande gam mbawen ɓennude yeeso Ibrahima Djiby Mama Dada tigi wiyama ni tan wawa ni koye jarali jeeya wiɗi Ibrahima Djiby Mama Dada tan gasni haala ɗum ko jara ko jiririma e jeeya no woddi yommino yu tigi ba min oɗo mbiyeten ko Ngaari Ngawle e muranga ngawden tibbuli kawral mamaji sabbude booli mbeeji sababu mi jibinama Ngawle mawnumi ɗon nalankagal ngal ɗo ngal mbattan ngal guila jibinami ko nalankagal woni am anduɓe mbe guila jibinami nde kadi yayam jagano fijinami mbiɗa yiman ɗumen min garo hen eyyi mawnumi mbattum wadde hen kolli mawnumi ha Allah waɗi leydi ndi ɗon ni jibinami ndi indi yeewa gendi ndi ni yeewi yeewa toro oɗo yeewa tawmi nokkone niɓi kunuji caali nen ɗon beeli nen ɗon ñalaɗi nen ɗon luggi mawɗi noɓe kewi jirilɗe nen ɗon janjali nen ɗon jirilɗe nen ɗon janjali nen ɗon beere mawɗi nen ɗon mamu wiyere dalla ndeysan kono haaloɓe ngala yewtoɓe ngala ne yeewa mi annimi ɗo hooram ñaaguima Allah moƴƴo yo Allah newnanam rokkami sembe e doole haqqille moƴƴe e ɓernde moƴƴere mi daro mi dado mi ƴetta lampe mi tiira e ɗeɗon niɓere ha goo fof soyno hoore mi ñaguino ɗum Allah mi ñaguinimo nden kadi on nen ɗo ha joni dani gueyi ha joni mum amonen go haɗum amon to welgo ngo est ce que Allah mi ñaguinomo ndeno on Allah ha joni nen ɗo en heeɗo ko kaltami wodi waɗi mi adnino Allah darade mi dado mi wona daaba mi wamba o diwan mi haala e mum ko ganduɗa ko niɓɓe kuluji o tiiri hen lampe ha goo fof soyno hoore mum en mbi kadi alhamdulillahi rabbil alamin puɗɗi noon bisimillahi kono en mbi alhamdulillahi rabbil alamin saabu aduna sa woni hen kala ko maɗɗa kala ko mbaɗɗa weeli welani bande mbi weeli e wayno so bande beeli so mbi weeli tan weeli nde wonno ko neɗɗo yoɗata koye ladde yoɗata koye guiri bandu men mi tawama gueɗel jaafoɗa neɗɗo ma e jaggue loore waɗe kasangue lelne yeeso bandu men juuli ha garno ternaɓe jeeyna goppe bandi ke ƴettam tigi waɗi mi andi neɗɗo yo tagile bandu men sa ñaguima Allah darnade banden a darni banden kadi mbimam weeli tan weeli alhamdulillahi rabbil alamin so banden keptinima tan golle ɗe timmi wadde Ngaari Ngawle Nguurango ɗum ɗo woni manan Ngaari nden mo darima nde darni noon Ngawle fof rendi jooɗi waɗi hiirdi mawde noddi Ngawle fof to cuulele mawɗe debbo e gorko eɓen keɗo kalden en mbi o darde o dari nde o wona Sambo o wona Dembo o wona colel jinneji o ko Ngaari Ngawle Nguurango représentant Ngawle e dendagal subalɓe eyyi saabu Ngaari Ngawle ndi nden leltano ko ɗe sas jeeɗi tele malaɗi ina ɗano kala ko debbo e gorko kaale maayo ina haalana Ngawle mi nani ɗum so Ngawle yiiɗi yaade ina wona daaba kadi Ngawle waɗɗo hen
kadi ndi nawa ngawle ɗe ngaran mbaɗɗi bamɗi ɗe ngaran mbaɗɗi pucci ɗe ngaran mbaɗɗi gele ɓe jaari koyde ha nangue wadde gel toone ngawle ara ene waɗɗi ngaari ngawle ndi wadde ndiɗo o miiji ngo jogi ngo e o ko yaara ko o ko ngaari ngawle nguura ngawle denti ɓuuri kawtal ma ɓe juumani de ɓe juumani de ɗum noon ngaari ngawle ɗum noon ngaari ngawle ɓe juumani de ni woni ɓe ngaari juumani de mbeɗa nana Penda Sarr Moussa Boukari Penda Sarr Moussa ɓeɗi nanana kam e hol ngawle so wiyama ngaari ngawle hol jogino ɗum e hol juuɗe ɗe wonno ha haqqillaji gaddi ngaari ngawle guurdi daña jiitendi minen kam min dañani yiide ngaari ngawle kono min jii ngaari ngawle saabu aɗani ngaari ngawle ndin ndi mbatta représenté hol asli mari e hol juuɗe ɗo ndi wonno ha aduna wawi nande Ibrahima Djimama Dad neɗɗo wawa wade wiiƴa tan Djimama Dad mbimi ni wawa par ce que kala ko yoranno mooli sinɗo gayel wara he hutto juugo ndeysan eyyi jolo jolo ƴeeŋaji ƴeeŋnayi ndeysan Ibrahima Djimama Dad ngaari ngawle ndi ini wuuridi koye biɗeɗo Moussa Boukari Moussa Boukari kettuɗen no feewi onon wuurdi koye biɗeɗo Moussa Boukari noon ko koddo mawnu men Moussa ko koddo mawni ɗi woodi ko Hamidine Moussa woodi ko Hamidine Boukari eyyi woodi Demba Boukari woodi Samba Boukari woodi Alide Boukari ene waɗi Jumbo Boukari en Penda Boukari en eɓe keewi kamɓe rewɓe wondema comme no rewɓe mbayni ga less ko noon équipe o wano hoye dow wadde waɗi ko worɓe waɗi rewɓe waɗi rewɓe joni noon ko ɗiɗo tan ɓuuri hen nanede eyyi joni noon Alide Moussa jooɗima ngawle Alide Moussa eyyi mawniraɗo o e koddo ɓen joddima ngawle ndoɓe ngari nde e ngawle jeeɗiɗi telɗe malaɗe gonno cesɗe ɗe ko jeeɗiɗi nde wonko haalata cadde jeeɗiɗi ɗe eɗe kaalo yeeso haala noɓe ngari nde ɗon eɓe gummiti ko kamɓe cofnaɓe kodduno wiye saare keeɗele nen dow saare keeɗele mbiya ɗum saare coofi noɓe eggui nde tan ɓe ngara noon eɓe ngari ha ɗo hedde alnoɗi ɗo ɗo suwara ɗo woni bamuli ngawle ɗo woni bamuli ɗe goni ɗo eɓe tawi wiyeɓe joom suwar en tawi men ɗon joom suwar eyyi ɓen keɗɗe no feewi e tawi waddenaɓe wiyeɓe joom suwar en waddenaɓe wiyeteɓe joom suware eɓe tawi men ɗon firti ɓen koye ene jeeya adiɓe e nder ngawle on ɓaɓe koɗɗi ɗo ɗo bamuli mum ɗo en ɗon konno en mbiɓe ngare koddi to casde jeeɗiɗi telle malaɗe ɗe ɓen gonɗe nder ngawle eyyi woni ngawle ɗe ɗum dirta yoɓe dirta ɓe gaɗa ɓe koddoɗo ngawle ɗo ɓen mbiɓe minen noon joom arani taw joom ala ɗo joom suwarde on saaha koye biyeteɗo sago duwari jaam duwari mbañi duwari alnoji en keewi est ce que ɓen mbi mbawa yaade ma joom ara joom arani ha joom ara joom suwara ha joom aroy hande joom aroy foof inde marki wonti joom suwara ɗum wiiɓe joom suwara eyyi ɗum wiiɓe joom suwara wonno wonti joom suwara ɗi bamuli ngawɗe suwara ko joom suwara bandiraɓe merci kon naniri noppi mon de eɓe nandiri eɓe dirti biyeteɗo Boubou Coumba Massar Seck eyyi Boubou Coumba kadi baɗiraɓe Moussa Boukari en ɓen ko waɗiraɓe Moussa Boukari saabu wiyama Coumba Boukari jibini Boubou Coumba nden o ɓen kadi eɓe ngari woni ngawle kadi ara galle ɓe ari ha ngawle woni ngawle sarankoɓe mbadde mabɓe onon e mbi minen laamoto sarankoɓe ala minen laamoto sarankoɓe mbi kañumen laamoro eyyi kamɓe ɓe mbi kamɓe laamoro eyyi kamɓe gadi ɗo ɓe mbi kamɓe laamoro eyyi sarankoɓe nden no laami gila Dagana ha Bakken ene laami maayo ngo ene jamra ene haaɗa ene jamra ne waɗe kala ko mbiyoro waɗe wattaki sarankoɓe minen laamoro maayo ngo emi son laami maayo ngo komin laamoto sarankoɓe minen laamoro en mbi somin laamimo mamin tottu moon kubbal ngawle jaggar ngal onon ne onon mbatton jogade kubbal ngal eyyi ɗum woni komin jiiɗa ko joom watte ko joom ne yanɗade kubbal ene yannaw faddum ene yana waɗa gueɗe bande ngawle fecci goto foof sek ɓe goni jarneɓe hankkadi woni hankkadi ɓiɓɓe rewɓe ɓiɓɓe ɗon kadi goni ardude hankkadi nde ko ɗum addi pecce ɗe gonɗen feccere goto fof totta feccere goto fof totta hindi jogue junggo muɗum wono sen dendi fanu jumri a loɓɓoto mo loɓɓo haade hay goto wawa yaade woppi hay goto woppita keddiɗo eyyi sen dendi fanu jumri a loɓɓomo loɓɓotaka aɗa fuɓɓo tan mo nder ko sipil ba Ibrahima ɗi woni ngaari ngawle ndi noon eɓe gari tawi ɗum ɗon woɗɗi ɗon eɓe mbadde ngaari nde ɓe ngaari mbatta ɗo haala men raɓɓiɗo ngaari wimi ko ɗo konni ngaari wiɓe anne Moussa ko mbatta ɗo o jiɗmi ko hoddi ɗo eɓe koddi o Moussa ko mbaɗata Moussa komi daddowo o ngaari ni ane ko mbatta ngaari mini kadi komi daddowo daddowo koddi joni haade ɗen jogui programme wonko tindi ɗen pour mbawi wadde résumé en avancete seeɗa
Ngaari Ngawle mi nani no ndenni woni no liteur woni cippirteɗo mi nani no ɗum seeɗa histoire ma aɗa andi ko jar no aduna wiyata histoire retiendra haade en dañi opportunité woni manam sens aduna wawde huccidde ma haala hoore ma seeɗa an par ce que ko nannuma en ko mbeɗa ndenti ummade sippir wonta naalanke jimowo ene par ce que hewno so mbir woppi lamba hewno ko wondu ceerno hewno ko wondude bileeje wona gonɗa ak jimowo natan min ɗon seeɗa holno ɗum hayso ko seeɗa tan eyyi Ibrahima Djiby Mamadou Date mawɗo goto haalino haala o wi peccaka guila dow hoore fof wonko ronda sigel Mariétou Souleymani Hamtin Moussa peccaka guila dow eyyi hoore fof wonko ronda min mi jibinama bettiɗi mbeɗa andi guila jibinami nde babam wona neɗɗo kewɗo sippiri koreyi maɓɓe kono kayraɓe ɓe mbeɗa tigi wono neɗɗo ne heewi artude kawiraɓe neɗɗo heewi artude kawiraɓe lawari wone maɓɓe ene kewi lawari ɓalliɗine ngula lawari ndeysan aɗa faami min jibinami nde ɓeɗa andi mbeɗa tiiɗi guila mbeɗa famɗi alhamdulillah eyyi ɓeɗa wona ceernamen nde tam Moussa Hawa Moussa Hawa min Mamadou Mam minen nanam ngal ali yiɗɓe mbiyete Mamé Sarr minen nanam maayi ngo so maayi heewi hen mbiye Mamé Sarr eyyi ɓen mbeɗa jangganno e mabɓe ɓurana ngal Moussa Hawa minen keewi Mamadou Baba minen keewi ndeysan min jaggi ɓurana so nden somi wadde e neɗɗo somi laayimo o jaggat kam kanko Moussa Hawa eyyi wona wi sukaɓe woto mbaɗɗema somi laayimi mi laaɓoto eyyi mettiɗi fam kadi ko cukagu o tini sembo yiƴam ɗam ne wuula sembo kadi sembe ne woodi alhamdulillah joni noon mawnum nde seeɗa waɗi saha goto lamba waɗi won mawniraɗo cippirinoɗo neɗɗo liɓi tan kiram naati tan mbimi yoɓe mbaddame o e mbi o wawma kiram naati e mbi o wawma mbimi mbadde kam on eɓe ndeweyam haaɓe tan mbimi tanami acci mbimi o mi cippirani makka e mbino foti jaɓeɗa mbimi min kam joɓatim tan woto kalni yayam ndisa est ce que mbi o woto joɓe kam haydara kono kalne yam ɗo yiɗa yayam tin ndeysan yayam yiɗama mbeɗa cippire tomi cippirama tan o metti o yiɗa cippirɗa joni mbimoɓe ñaguimu tan woto kalni yayam e mbaɗi lambo woni tubakoɓe mbiya ɗum référence ƴettuɗa référence garɗa joftaniɗa waajo pour daɓɓikin ɗen an ari guittuɗa e yaware nde ndem liɓi o noon tan hankkadi ɓerne hankkadi ɗon damal uddiri daabay kadi ɓeɗi lambo kadi hankkadi liɓe neɗɗo goɗɗo kadi on kadi winom limde o tiiɗani kadi mbaddami on Ngawle fof gari kadi min jimmi on kadi hankkadi ni hankkadi tan woni hankkadi aɗa andi koye neɗɗo koye no mbiɗa ni tan ko dongal paygal e dow hoore ma ko ma rewa ma ndewa hen ba mbeɗa sikki bandiraɓe on nani kadi on puɗɗima famde tigui rigui horgonɗo Ngaari Ngawle saabu Ngaari Ngawle tan ne yonanno so wiyama Ngaari Ngawle ne anda wonko signifiat kono on o haalni moon hunde e palmarès makko woni ɗo rewi joni o Ngaari Ngawle hol programme mo tindiɗa mbeɗa yiiɗi haade ko résumé mbatten eɗen jogui goɗɗum heƴata ɗo saabu ko maako windere waɗe gasara joni watan ko heƴelano kono fof wawa yadude ɗum noon en jubbat fay koye ngam fayita hay paynel jaltade tigi noon jofuɓe kewi ko weli ko fayi koye nagge heƴira e bari mo joni o holko tinda e hol programme ganduɗa hoore ma nen yeeso men joni o ni Ngaari Ngawle ndeysan guirɗe beddima gonɗi nde wonno aduna ko ni tan wawi sifrade kala mo waɗani hay hunde haaldata hay hunde oɗo rewi ɗo heewi o waɗi ko heewi kadi o ɓoori ɗin gutteji o ɓorni wutte leñol ngol saabu nalankagal ko hunde ɓurde hewde korto foof nen nder mum kono Ngaari Ngawle wi kana ƴetta wonde darano leñol mum darano dendagal nde ɗo hinde wadde subalɓe eko wona subalɓe weltortoɓe cubalagal mbatte oɗo hakkille saabu ko eɗen mbawi ko ɓokki mawki e nder subalɓe eɗen ñaago Allah balɗe juutɗe battane moƴƴe ha Allah hokkuma yettade ɗo jiɗɗa yettade ɗo ha daña rontoɓe ko gonɗa e dow mum ko saabu leñol ngol ala fina tawa ngol leñol jombani ɗum yoolade jombani ɗum majjude joni o kalnamin hunde programme o kadi Ibrahima Djiby Mamadou Date sa Ibrahima mbiyata Khalilullah tigi noon ɓe mbiyata Khalilullah wallahi no wodi wuurama yimama waɗi saha goto mi sellano nden ndeysan mi jogui denɗam goto jibiɗo bammakko e jibiɗo nenama jiɗmi baba Alhaji Mamadou Djiby Moussa gonga omo yurmami omo yurunomi ske o wi Ngaari mi haalan sukaɓeɓe ndenno mbaɗanma programme dokkuma ko dañƴani fof nawa ene yooɗe amen ene moƴƴe ma
wallahi si ene yoɗe maɓɓe kono moƴƴe ene moƴƴi am gonga aɗa andi gonga yawta nofru Allah waɗi Allah mo wona tano kanko ibra kanko Moussa Alaji Mamaji Moussa Allah waɗi o tellano hawrite joomum rute joom makko taw o yaltinino konngol ngol wonno anniya o suudu o aawingol e koye sukaaɓe saa fof jiɗɗum wadde ndonk wonno golle ɗe wona ko mbawi ɗum wadde saa fof jiɗɗum wadde kadi ndonka dañande ɗum daña moyen non kadi programme weeɓani Allah waɗi ɓe guurdi noon guurdi ha oɗo saaha ari minen kalti ɗum oɗo saaha ari noon pulaar wiya saɗa walle wawa haqqille are am il faut mi tello mi jagganaɓe kam tellime maɓɓe mi kaalduɓe maɓɓe joni kamɓe ɓe programme waɗat gufno nde maɓe gara ɓe nooro e programme o ay do dal firtaki eyyi kala koɓe dañi eɓe gara ɓe mbaɗe eɓe gara ɓe dardo e ma e programme o annene hen banggue usunaɓe eyyi usunaɓe ɓe banggue min rono min woni joni ko faare ko ponno wadde ko fof an ma waɗ ɗum koɓe gara tan ɓe gona seedeji eyyi mi yama nodde funnague nodda hirnague nodda hirnague maayi ngo ara nodda rew maayi ngo nodda worgo maayi ngo gara kawra hen no fulɓe kewide weli jingande ko duuduro eyyo nayi kewi fof gañani waɗi wadde yimɓeɓe joom noddu yimɓeɓe gara jagga yimɓe jagga hen saabu Alaji Mamaji Moussa Sadji ko wi ko o ƴekko wufri diwan o foof ko anni tiɗɗo mawɗo o jogui goto foof en yinno wadde ko wi ko kanko noon yalti hunukuma kono goto fof ɓerde mum no sawno ɗum waɗi hande oɗo programme noon min jagui yoɓe mbaɗ programme o ɗo min gonɗina kan haala mi haalini yimɓeɓe kadi oɗo programme mbaɗaɗo ko programme façon programme ko programme heewani wadde min mi meeɗa waɗde programme yimɓe tan kewno wadde Ngaari Ngawle mi ara nooro darno ɗumen mbeɗa wawi oɗo ɗum programme ɗum no woodi ko Ngaari Ngawle wattamo mi meeɗa ɗum nandide e gonɗinde konngol Alaji Mamaji Moussa wino ngol e gonɗinde wuufo yimɓe joguino nde o idi o haali yo Allah yurmomo yaafomo amin ya rabbal alamin yimɓeɓe pop hande koɓe ɗiɗa hande yimɓe goto fof ɗo wonno ene jogui wuufri nde Alaji Mamaji Moussa wino nde kañum ene wonno e ɓerde mum ene yiiɗi wuurde ha tawe ñalawma neɗɗo yidde mum Allah e hoddiro mum eyyi ɗum waɗi en mbiyat yimɓe tan haala men wawa raɓɓidde funnague maayi ngo hirnague maayi ngo rewo maayi ngo e worgo maayi kamɓe fof ɓe noddama bisimilla maɓe wonɓe welgo e wonɓe haatgo fof oɗon nodda kadi kalnaɓe nde dato ko heddi hen ko besigi heewani no fewi eɓe nodda kamɓe pop nduɗo lewru gonɗen ndu sono maayi no wiite gonɗe ko avril so maayi rewat hen mai mi wiyata mai joga mba lewru men mba walla mai eyyi ko mai mai so dañi balɗe 9 9 mai programme o ko 9 mai e 10 mai eyyi bandiraɓe programme o ndu lewru avril sono maayi ha dañi balɗe 9 ha balɗe 10 Ngaari Ngawle jogui jammaji ɗiɗi cuɓalagal holto waɗata ko nokku no wiye Belidi marché Belidi somi fawi wadde ko urbaine Fouto en face marché Belidi ɗo Ngawle naɓe kewi tawdemo ɗo yo daraniɓe cuɓalagal yiɗɓe fina tawa kewi tawdemo ɗo wadde Ngaari Ngawle rokka mon aadi e lewru mai inchallah 9 e 10 hakkude makko e dendagal subalɓe dendagal bandiraɓe ɓe ganduɗa ɓe ne guuri fina tawa ne jiiɗi cuɓalagal e hol guuri noddata e oɗo programme waɗi oɗo programme aɗa konngol funnague Ngawle hirnague Ngawle rewa Ngawle e worgo Ngawle to wiyama ni gasni haala sa wi ceelaw rewa a wi debay a wi suymo a wi jundu dowe less a wi ganke buunawi a wi fala kone a wi madina a wi mbul a wi tekan Nguur Njaay kan a wi salde a wi fanandewar galle Allah fuura gasi a wi fanandewar galle Allah a wi cangay a noddi daara a noddi dimat a wi dimat jañum a wi jañum a wi tekan rewe tekan worgo a wi faada a wi cangay jeeri cangay waala a wi daara a wi gurel cangay sa wi jolli pawne wuuro serende duyi rew a wi duyi a wi lobbuɗo a wi bakaw a wi faada a wi tuni baabo Samba Hawa tun Samba Hawa a noddi Amadou Kaydoum wallahi wadde a noddi Giya Sare a noddi Nangay Windoɗe a noddi fof a noddi Mboyo a noddi Diatar a noddi Donnayi a noddi Guette Moɗel Jaltaɓe a noddi Jambo Subala a noddi Mbojeen a noddi Ñanga a noddi Dado Sare Gumel a tongo e Jammuli ganɗe mbaale Wuur Sidi Samba e Bowar a noddi Dado a noddi Kodit
hankadi a noddi gi a noddi madiw e wadde a noddi département jawar ha jum ha kala tan jum jiɗɗo jatara cukalaagal waɗi ful fawri jiɗɗo fina tawa bisimilla rewo e worgo funnague mayi ngo no gimmi a hirnaki mayi ngo rew mayi gorko mayi ngo ɗum noon bisimilla ono moon nodda ñande hen 9 mai et 10 mai so allahu lamɗo jaaɓi jaabima Ah. mbaɗa hen dande Pekane seeɗa mbeɗen ndema bandiraɓe ɓe yandeyo o wimima goram ndeysan jandeyo sam yimima woro sam yimingo mayo liwel bolumel sama liwel bolumel sama liwel bolumel jigo mawɗo wulameri liwel bolumel Ngaari Ngawle Wuur-Rap ala dayiɗi Moussa Boukari yodima zamba liwel bolumel som yimingo mayo funnague hirnague ni maygo henno gella yaari amidin ko Ngaari alam sari ɓuuri gorumo dadga bay ŋuurali kangol ŋuuri ŋarani mayo keddel muɗum ko Ngaari Ngawle Wuur-Rap a Ngaari hamidina isara Sileymani Hammadi Moussa erimi Ngawle erimi Ngawle debay erimi ceelawre waɗi joñi weli erimi simma jeere wala erimi junduɗo les erimi ganke bunay kono sama ñallir jooji erimi Madina erimi Mbulen Dondago erimi Tekan Wuro Njaay kan erimi Sande Bamma Joololi Sima Ñorogol erimi Wuro Mbo Degen Mbere erimi Fanay Ndor galle Allah erimi Fanay Ndor galle Allah digu Mboy Rasin erimi Cangay Diri Alimaram Ceebo erimi Dimal Jeere wala erimi Dare Cembe Cempam erimi Bakaw faade Jammudu Moussa Diop jamma jami kewlimo taki bay biran ngar mertindi bay biran erimi Ngabay Nguurali seerum koddo bali erimi tundi banno wuli jaw amari kay dum malden sago inde jamna kewi machallah te dadora tigi ɗum noon Seydi Ba Samba Wulla mere tigi Ngaari Ngawle ngaranko moƴƴo Mayram Bintou Yacine ɗum noon ɓe sikki bandiraɓe beltimo kadi yimɓe ɗo gonno ɓalli ɗi fof nguli Allah haalani noon ko tinda ko yo Allah hokken fottude ɗiɗon jammaji e joni joni o eɗen kuccite haralleɓe Mamzo Obama wonde Moussa Obama joni joni o mbe sikki en narata e yimɓeɓe ndewen ɗo wooda ko mbaɗɗen télé Mbedda ndewen e Mbedda ƴeewen yimɓeɓe holno potata o saaha joni waktu dokkanɗen o fuɗɗima hubde kadi nangue ngue enen wuula a yi ɓeɗo dariɓe ɓeɗo foof addi ɗumen ko dande ma addi ɗumen ko ɓornugal ma e ni no dardiɗa ni wadde ko mbatta ko ɗum gonga saabu sa yimɓe ne donka goppa liggueyaji mumen gara daro kuccire ma te ko émission vraiment wonko ɗum haalata ɗo joni kala mo nanowo dande ma nde wonko tinata ƴiƴam mum wadde nalankagal mon ngal ko gonga ala sabar ala buuba ala guitar kono ne memo fittande wadde Télé Mbedda minen ummina men ko fina tawa kala jiɗɗo fina tawa ne dardi fina tawa minen ñaaguima tan ya wattu hakkille e komin mbaɗata ko kadi onon yeɓoɓe amen ɓe mbaɗe partagé mbaɗon aimé mballon amen vidéo ji keɓɗo fof yawtina gandon komin mbaɗata komin mbaɗɗani koye amen par ce que min mbanna ɗum ko fulɓe min mbanna ɗum ko yiɓɓe culture saabu leñol ngol ala culture ala fina tawa ngol leñol majji mo yeddi ɗum ya endo jaaha Brésil jaaha Sine son ƴeewi sinoaji ñamirata ko leɗɗe son ƴeewi japonais ji mbaɗata ko gembeji addi ɗum ko andude fina tawa mabɓe wona ɓe donki ñodde comciɓe ɓorno ko fina tawa mabɓe so sinoa ñamiri leggal kay eɗen gandi on ronkani fewnude kuddu saabu hande aduna o kamɓe ndemini ɗum kono leɗɗe mabɓe ɗe wonkoɗe kalata wadde tengaɗe ɗe ɗo gutteji ɗi daaɗe ɗe yo yimɓe gandu wona hunde créande e Mbedda koko tawa koye doole men jeeya koye énergie men jeeya Ngaari Ngawle wooda ko ɓeyɗa hen émission men woɗɗi mbawen aɗa andi en kaadi mbimami waɗi neɗɗo wonde aadi ko aade jaggata aadi aade to e Allah a adni Allah ma julma hoorema rew Allah ko aadi ha joni koye aadi tigui aade firtata aadi ko aade sirguinto wata wonde mbaddi tigui haɗatma wonde mbaddi tan on nani oɗon gandi Ngaari Ngawle ko pulaar mo haala wiyete minen min mbiya ɗum ko janis ɗum ɗo ko janis ɗum ɗo woni janis ay ɗum o haala ko aɗa wawi windude darɗa jima ɗum MC ɗum ko yatte aade tan netti wonde nen Mamzo ene gandi kalɗa aade ko aadi
kono ko aade kadi wondere aadi jagga ay man so capte konngol aade haɗatma kadi wonde ko a nani parce que anuma masamba saydi so jengguite ɗum kile mbawi sam ɗum noon Ngaari Ngawle jokku jeeji o ko mangaydiradi assalamu aleykum gomay jeeji ala fawri ala jullari goodi hamdi asman jeeji o ko mangaydiradi jeeji o jeeji ko monoɗa ko wurani hay wukkuno ko wurani jeeji o ko mangaydiradi goodi hamdi asman jeeji o ko taari geeji o hay ɗonko ko taari geeji ma ya ɗonko uju geeji olo geeji o oy geeji o ko mangaydirali geeji o assalamu aleykum gomaya geeji o ko monno ko ɓurani hukkuno ko wurani ma yenno gellayi ali hamidin gari aram sare wi gorum dada ngabay nguran may kedel mud ko Ngaari Ngawle nguran